Amasari. Non. Angola, Guinéens, Beno, Nangato, Chapantato, Njetato. Kono. Kono wadi. Kono wenere AOB, fiondo do Guinéens, Beno, Chapantato, Njetato. Non. No Nangado, Soka, Vibay, Haribe, Ala, Kaidi, et Vi, et Tikon. Non. Kono Angola, no Jodori, non. Guinéens, Beno, Wombeto, Men, no Johnny Dirijude. Non. Buri Teme, Njetto, et Kofa, Yimbe, Beno, Johnny Dirijude, no Mare Platformo, Kabe, Communicata, Kanako, Feta. Wende, Hai, Sitai, Raffle, no Fouda, de Colombe, Annonsata, Beno, Wi, Hande, no Kerikari, Raffle, no Tom, Mefie. Kono ndedun don chapantato njetato be dubi mun woni gilande ma chapannayo chapannayi ha no gay e jetati dubi ko ben don woni ko nanga wobbe gono ton no mari kaydi refuser ko hara kaydi di lannina wobbe gono ton consulé ala kaydi ko dara dato feji dati on feji wobbe gono ton hare be jogino kaydi jigo kaba hara din don dumani wobbe ko ala awai ndedun don be yehi ka kaso nyande jena indu do lewru do den be hiti di be wawi hitudu de yimbe chapantato ima e wosudi tudi betawa fo e munne woy sudi be o tawaka e kukadu e bujun wala heli fabe tun gilandema heno ko windi kon ko chapannayo ce dubi chapanna ha dubi nogay e jetati ko ben don woni der tan donc be hiti di mabbe hitidu ko le mabbe be yalti be yiltiti parce que kipu don fi kumpitangalon ibrahima kanko wi wondema be bay be yalti be yiton be ari joni wadu gol cotisation landa ko don volontaire ko hombo wawi goddum wi kombo wawi goddum fi no be wawi ta faabaade be Guinéens be wombe tombe donc si tayi ministère affaires étrangères kambe kadi be hani imade parce que ko citoyen be ma ko dabere be yahi ton si be hebi ko kabe woni artirde si be hebi ko kabe woni darde donc yobe waldi to be fino dun don kadi wawata e gasirde no be yaltire bon bonne volonté be wombe gaben kadi si be mari yobe wadde transfert be waldi to be e fi kadi e ko buri tigi tigi be buri hadi ndanare fewdo do ko be buri hannude wunu fewdo do ko yo lam wali to be arta si goddo woni e leedi a woni e kaso anda ko fe eta ka kaso ton ibe wawi warde wobbe andi enen do lagindo ko leedi dina dinaaji din no wodi kono leede wana sa jetti Angola e wiata dina yimbe dina ala ton kono pigidi no satti be mari namuji ton ko tawde dun don hara en torike ministere ayo morisanda gere jetton pe fino be artira be mala kaydi be sino marfere walugo be kaydi be lutato walle be lutato hare ko dum marde eh aja binta ko to man sare ala nennade be mardo kodo wana kodo fo ne dudube nana fi makko dudube yiamo kambodo dudube nana fi makko radio wobbe wi eh ese o jango feta hakile den sotta o wona o jabo to ndo sa hakile makko no sotti made sotta kono non mi sikki aja binta ene nya wata no de fetu do adde modo de ne si hakile goddo deja wala wolde ko rewdi ko wonde lawol ene nya nodda ta on tigi sa yo wadi to makko ide burta nyinade hakile den no tonde ko woni wolde ko wonde jial ando to yoni eh odo wi o nanga pv namo o mo andika pv woni imo mari gundoji so même mini de o wi kade ne runga jabinta ko to masare ginnaji makko ne ginnaji pv din piri yo be honkidiri honno honkidiri ko honno di honkidiri nam o wi wo on tiki kade o wi ajabinta nam wo piri de ibulisa ibulisa o libi ibulisa assalamu alaikum maw wa alaikum assalam silla tudu camera o assalamu alaikum wa alaikum assalam ayo jamaa yi naam be andi ti to ngon kadi ene ko no makete do muhammad nasir diallo ayo muhammad nasiru diallo mamadou nasiru diallo métaphysicien activiste de la société civile naam ni haray ko mi ingénieur en électro énergétique formation donc on jangou no ka l'école sortant d'université gamal abdel nasser et de l'école de l'ENAM école nationale des arts et métiers naam donc haray ko bawo dum mi wadi recherche di hertidi formation hertido naam ko yowondiri e o ko wiyete domaine ruqya banne micro aray on domaine ruqya don fi en faltondir ko labi o maîtriseugol monde de jino famu jinnaaji di voilà famugol aduna jinnaaji din ko honno woniri ko honno fonctionner tasi jinnaaji din wurtike tampingol jamaa on ko honno wallitorta jamaa on noni nim se nasu jinnaano do kala do ka studio do no do jinnaaji te mobe ina wonde dun non jinnaa malaika ko ko wondude nge mu wata wonu hulaybe dum naam donc haray wattude dum haray ko mi fune
Colonel Mamadi Doumbouya, jumeau spirituel. Eh? Fune yagal ko none jitati. Nam. No woniri non netto bani Adam ko pi jitati. Nam. Ko bandundung e ruhu on e wonkiji. Nam. Donc fune yagal no ara edido tatino. Ko burden andude kon ko fune yagal gal palli di. Bobo jibindinte. Nam. Donc dun don andude. Hara yengelo gila do kadi. Nam. Wonde hara no wodi ko wiyete fune yagal gal wonkiji di. Eh? Des âmes jumelles. Nam. Des âmes sœurs. Mm-hmm. Uno ko bangé giggol ka sentimentji buri jalorde haray non ka bangé ruhuji kari no wodi ko wiyete kon de jumeaux spirituels hara ko ruhuji di woni funeji hara ko ruhuji di yubondiral hertingal haray dido fo mudun hino wodi hido wawi natude ka Google Naam. Wadon jumeaux spirituels daron son yi ata literature dududo fu Alhaji Mamadou Nasiru Naam. On gacca hakke darto den seda on andi la radio on ko leru sai me wadi hito mon do law Naam. Hande gaynalen fudaki taw on gare sifano dem men joni ko honno mari don fere nangugol pv wota muto radio ji mon de madun ka otoje woné ay joni inshallah.